bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon e no gonirɗon émission sénégal men e Windire TV hande koɗo men ko sokhna Sahaba Diop julɗo diiniyanke mo ganduɗa ene waɗa gueɗe pattam lame taw ko gueɗe social ko ardi foof sahaba min beltanimama e rokkuri min saaha eɗen badda émission sénégal men ko ardi pop calmina bandiraɓe e on saaha puɗɗuɗen fuɗɗade yewtere men émission sénégal men. assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuhu. En calmini fof en juurima fof en jippini fof kadi e jippule mumen ɓurɓe towde en gardini hen ahlu beyti rasul sallallahu alayhi wa sallam en pawi hen juriye cheikh oumar fouti radiallahu taala wa anhu yo Allah lomtemen e makko yoɓana men mo kanko e kala ko feeñe makko. En calmini kadi maadiyankoɓe en calmini jignaɓe men e heɗotoɓe men eɓe keɗaki men foof wonno ko Windere TV way noon machallah alhamdulillah en jetti Allah subahanahu wa taala nde jaltuɗen e wonde julɓe. Allah waɗi men julɓe yaltini men kadi e ɓiɓɓe fulɓe jeeyeɗeɗe fulɓe yaltini men kadi e enɗam belɗam joɗɗam yiɗodirɓe hulodirɓe rewodirɓe e tabarikallah machallah ɗum tan ko yettere Allah. sokhna Sahaba Diop min beltanimama e ngoɗo salminago teddugo yedgo wondugo e needi somin mbima tuggude e duuɓi ma jeeɗiɗi nogas e joyyi capantate e joyyi holto Sahaba Diop wonno holko jaboɗa bandiraɓe? alhamdulillah tabarikallah machallah sokhna Sahaba woni koye juuɗe yummum e taanu jignaɓe mum tan dal e raɓɓiɗinde no ɓiɗɗo fof dañɗo hitande ha jibina tan ha dañi duuɓi jeeɗiɗi ha nde natata e hoɗande. aywa Sahaba ari ko Dakaru jibina ko Fouta ha yaare duuɓi hitande e feccere Allah addi nenam to galle kawmum point 1 ɗon min gondi galle kaw makko tabarikallah machallah ha duuɓi jeeɗiɗi ɗi e galle wonon ko galle fuutankeɓe galle école saabu ko école wonno tanamo ko surveillant école wonno école point 1 ɗo hande juma point 1 woni ɗo ko ɗon école oɗon tanam hoɗino juuɗe ɗiɗi nan ɗon ha joni e cuuɗi ɗiɗon ɗiɗi hen suudu mawdu ko hen tanam hoɗno mbiye suudu tokosuru ko minen sukaɓe rewɓe konno hen ko directeur o noon wiyeteno ko monsieur Seguier kañum wattidi wonde e directeur e temps colonial kanko mahanimo suudu tokosuru ndu ɓaade o yitanam ko ɓesɗo ko fuutankoɓe foof nane galle he o mahanimo suudu ndu ɗon minen sukaɓe rewɓe min goni hen so hiiri ɓe jaaha ɓe ƴetta banguji classe ɗi ɓe jawa ɗum ɓe pawdira sukaɓe worɓe ɓe e fuutankoɓe wonno ko ɓesɗo ko kufnoɗo baɗiraɓe makko en e fuutankoɓe arannoɓe Dakar ɓe mbaala e kalasuji ɗi somin pini tabarikallah machallah fajiri so yaltiyamo juuloya yimɓeɓe jalta kalasuji ɗi banguji ɗi pawte no wano ndeysan no galle wonirno Fouta ni tabarikallah machallah so bottari yoni ndeysan ne wonno cubballo goto machallah moƴƴi mbooci aran noon kañum daroto e hakkude école o ne nodda yimɓe gaare gottuɗe aɗa andi on galle ko galle fuutankoɓe ko galle julɓe on woni ɗon kadi jangguinowo alquran saabu directeur tubako e hoore mum tottinomo classe ɗon omo jangguina hen alquran mbiyanmi ko tanam on ceerno Oumar Sarr Elimane mbiyanmi ko kanko adi wonde wadde école franco arabe école moderne kanko ari ɗum wadde ɗo e Sénégal Sahaba ko ɗon ne ha dañi duuɓi 9 ummi ɗon yeehi vacances Pikine galle miɗum yummum ne wiye Dieynaba Oumar kadi no mbimi ni nenam woni gorgolam babam woni kawam eyyi kanko ne joom galle makko ko kawam ko babam jami toon vacances o gasi
potmi ruttade gilliɗi jiɗmi ɓe ɗi ɓe jiiɗi kam ɗum mbimi hanti mi wonta ruttade point 1 aywa noon goni Pikine ha machallah nanmi hoɗande machallah gondumi e galle mo ganduɗa kadi to ko Fuutankagal wonno o e galle kam ko Sénégal wonno saabu ala ethnie foof mo wonani e galle he woni galle tubakoɓe woni galle foof tan dal machallah kala ko Allah tagui tan ɗemgal mum jokkinomo e on galle sahaba ko ɗon ne ha Allah waɗi babam on mo mbiyanmi ne wiye Mamadou Paté minen min mbiya ɗum père o joguino éducation mo ganduɗa mo waɗe am wonano piggal wonano jinnour wonano haydara meeɗa siftorde ɗo ƴetti hayso ko loocel baale o fi kam ɗum o accatno tan ha dimanche wonnanne mi auto makko mbeɗa wonde ndeysan miraɓe miñam goto ko minum joom gallam minen needi ɗon ne wiye Lamine Dia gornam nden tawi sukaɓeɓe ne pamɗi ko dañi ko ne famɗi min wonno afo galle o Lamine o woni afo gorko min gonmi afo debbo o nawa min ha ville o nawa min Cap Manuel o nawa min ha aéroport ɗo yeewi o darna min o wi min ñalawma kadia o wiyno kono ƴettowo nottan ñalawma kadia a waɗino kadia ñalawma kadia a jaldino ni ñalawma kadia a haaldino ni machallah o artirma e neɗɗagal no poɗɗa joɗorade ko gorko joguino on éducation e base e am machallah alhamdulillah sokhna Sahaba Diop caggal nde neɗɗo o woni suka e duuɓi mum jeeɗiɗi beele nannama école walla nannaka école kono noon wonko wonno e jangguinede wonko wonno e mahede e nder hoore muɗum eyyi wo sahaba nannaka école galle o ko duɗal école wonno ko école wonno ko duɗal alquran wonno hay Pikine ɗo jaami ɗo galle o ne wonno duɗal kono mi jooɗaki e duɗal he mi janggani mi nannaka kadi école kono alhamdulillah ɗum ɗon foof e wayde noon haɗani min mbiɗa yiiɗi jangde e koɓe janggata ko mbeɗa hocca hen janggoyoɓeɓe so garti mbeɗa ƴeewa kayeji mumen ko jangguɗon hande mbeɗa eto hen aywa ha woni dumunna machallah dewgal ari saabu debbo kam so naati duuɓi 15 16 tan alhamdulillah janggani donc waɗama formé e galle kala foof noon ko debbo wawata e galle kam mi jangguinama ɗum kala nde debbo jogorto galle mi jangguinama ɗum kala nde debbo no waya anda hoore mum mi jangguinama ɗum mi wuuri ɗum mi wurnama ɗum saabu mi wima galle o ko galle foof en wonno donc a dañat culture aji kewɗi e bambarankoɓe machallah tabarikalla tan en dañi ɗon no wiyete hoore mahande noon min mbiyanmi ko ɓuuri galle mahaɗo saabu so galle mahama ne fira kono so hoore mahama wasata ma kañumne koye kewɗe machallah ɗum tahi mi ala nimso mi jangguinaka mi janggani natani école classe par classe sokhna Sahaba a jarama bandiraɓe nani jaabol ngol soko tawi neɗɗo wi nannaka école ene huufi gueɗe pattam lame ɗe kufɗa ɗe ne waɗa ɗum coordonné ma ɗum won point d' interrogation mawɗo ɗum holno gasirta e ko wona ɗum aɗa jogui association ene wiye Koltu Adama Aissé so wiyama Adama Aissé yimɓe fof ne gandi ko jinnaɗo mum debbo Cheikh Oumar Al Foutiyou holko woni Koltu Adama Aissé aywa alhamdulillah tabarikalla machallah ko mbimami ko e galleji ɗi ndewmi ɗi ko galleji social galleji walloɓe galleji bawnoɗi wallude tana momi wima so bottari jonino noddowo tan yo yimɓe gar wotto Fuutankoɓe ko ɗon gonno oya galle ne e baba mo so wiyama hande chef comptable aɗa ɗum ɗon wonko jogui huufi foof en wawi wadde social
o jamminta ko ɓe o annda o holtinta ko ɓe o annda o wurnata ko ɓe o annda wurno ɗum o annda noon ko ɓalli ɗum haalaka donc ɗon waɗi men formé e social ganduɗen ko woni social guurɗen social woni wawde wallude yimɓe wawde wallude nde ko ɓe mbi ko neɗɗo janggi foof ko ɗum dursata Koltu Adama Aissé addi ɗum ko min Allah walli mi mbiyanmi ko walli mi ni ɓesnirmi ko rewɓe ɓe moni foof ne andi debbo kam ɗo jiiɗa ɗum foof ko ɓornoto tan ne ɓorta Allah walli kadi min naatmi law e jeeygu comci naatmi e jeeygu comci sukaɓe mi sodunoyta ɗum ko jeeyatmi ko hen koltata rarement saaha tan jahanmi sodunoyde ɓe comci donc comci ɗi kewat koɓe ɓorni hande foof janggo ɓe ɓornotako ɗum donc mbeɗa rendina somi rendini mbeɗa hoddi ɗo e galle seigne Modou Moustapha Mbacké hitande foof ɓe gara mi totta ɓe nawa Koltu Mame Diarra nenam ne aussi ne Fouta mo yine ara foof o nela ɗum e am mi totta mo mi sawo tan cobji ha heewa mi neldamo o fecca ɓandi ko en waɗi saaha sukaɓam nen janggi ha goɗɗoyi dañi bourse mi yimiɓe joni ko dañoton ko en ndenduntu e minne ko koccidirtumi ko koccintomi ko liggotomi ko mi rendina mbatten enenne mbaɗen no ɓe ndendinirta aɓe nawa neɗɗo foof no mbiyanmi ni ne tenka moƴƴere eyyi kanko sohnajo biyeteɗo galle seigne Modou Moustapha o Penda Faye o tenkumomi ɗum ɗon mbimi o ko waɗata ko de ne yooɗi so Allah mbimi sukaɓe enenne mbatten wadde noon eyyi onon e bourse uji mon ɗi eko dañanmi ko ndendinen enenne mbadden e comci men ɗi e paaɗe e foof tan ko kala ko suka neɗɗo ne sohla debbo mbaɗen ɗum enenne mbaɗen Koltu Mame Adama Aissé ɓe mbi Koltu Mame Diarra ni enenne mbiyen Koltu Mame Adama Aissé pourquoi ciɓiɗa Koltu Mame Adama Aissé aywa cuɓirimi Koltu Mame Adama Aissé sohna Adama Aissé ko yummumduɗal so wiyama aɗa nawa e duuɗe a inniri sohna Adama Aissé a waɗi ko hani saabu jibin Cheikh Oumar kam radiallahu taala anhu sa inniri ɗum ko way noon aɗa nawa ɗum kadi e nder duɗal ɗum ɗon mi yani ko ɓuuri ɗum hande saabu nde sohnajo oɗon arini hitane wotere arini comi Koltu ɗum wonno min ndendintuno ko heewi omo softa o ari tan mbimomi he hande de mi feccat mi haɗatama kono mi feccat o wi ko waɗi noon mbimo minenne amin jogui Mame Diarra amen sohna Adama Aissé ko ɓiyum duwani Mame Diarra ha dañi ceerno mon o ni ko ceerno amen saabu eɗen jeeya hen kono minenne min mbaɗi min pourmi hande Koltu Adama Aissé o wi kam ɗum de ko gonga celluɗo kam ɗum de ala ko mbiyan men mbiyomi noon ganda anne hande mi tottete kono janggo mi wontama tottude walla mi tottuma seeɗa saabu Adama Aissé kam kala tottowo mi totta ɗum koko heewi saabu fayi koye duuɗe eywa waɗimi faade e duuɗe ɗe c'est parce que mbiɗa yi duuɗe hande ha tengti e duuɗe men Fouta ballal mumen heewani duuɗe ɗe aɗa yiya ne cohla ko heewi te dañata ɗum dañata walloɓe no école aji ɗi mbayni duuɗe ɗe dañani on ɗen balle eywa ɗum tahi Koltu Adama Aissé kañum waɗi visé tan koye duuɗe men ɗe e sernaɓe men bandiraɓe paami tigui rigui holko woni Koltu Adama Aissé sokhna sahaba heewi waɗoɓe pelle baaɗe dani tawa ene mbawi mobilade gueɗe kala e nokku kala balle soko tawi jomumen mobilima ha paari katinta ɗum tan koye koye munen somi wi koye munen ene wawi wonde kañumen tan wellelɓe walla ɓurɓe ɓallade ɗumen tawa fedde nde e konngol jaltugol ko fedde aduna ko fedde julɓe ko fedde moni kala jarlitiɗo yo ar waɗa hen doole muɗum kono so tawi ala ko heddi wonko daña to banggue mana hutorade nde ko neɗɗo o tan hutorto beele an Koltu Adama Aissé ko fuɗɗi fende ñalawma hande won balle puɗɗiɗa nawde
wuro e wuro duɗal e duɗal walla ko nene mommile tan ene jooɗi ala tawa ko nawa fedde nde Kultumam Adama Aissé fuɗɗi ko 2010 eɗen mbawi wiide ko ɓuuri ɗum kono mbaɗɗen ɗum institué ko 2010 le 30 août 2010 alhamdulillah machallah yeehi e guure kewɗe gadori ɗen neɗɗo foof noon wiyata ko sona e waɗa ko moƴƴi yo adore e bandu men ɓaadi enen ko calaga jeeyeɗen eɗen jeeya Fouta foof noon no baba wiyatno kam ni Sénégal ko e noon baba wiyatno a wona Fouta ka Sénégal min gadori calaga nden noon tawi ɓiyam Afo fuɗɗima liggade o liggoto ko Sodi Farma nde o yeehi Sodi Farma noon ɓen ballimo o haalani ɓen ɗum fedde nde ɓen dokkimo leɗɗe dokkimo lit médicalisé ji dokkimo beekiji tottimo ko heewi dal ko faye hôpital eyyi min gadi ɗum nawde calaga hitande rewde hen nde kadi tawi étudiant ji calaga e diwan Dodel mbaɗi kam marraine koye mumen guilay élewaɓe tan hay étudiant ji ha joni on marraine nan yaaha komin woni marraine mabɓe ay ɓe mbaɗi 72 heures min ƴetti kadi Kultu Adama Aissé o min nawi toon raɓɓiɗinde dal duuɓi 4 hawrata koye 72 heures donc duuɓi 4 ne nawe calaga wala ndeysan e hitande wonde nde duuɓi 4 ɗi jawti min nawi Marda eyyi Marda Waalo ndeysan Hawyel Dikko tani men goto min komi yumma koye enɗam ndeysan debbo moƴƴo tedduɗo yo Allah yurmen yaafom kanko e maaɓe julɓe foof nawanmomi social o yo feccu wonno kanko wonno présidente dayira Alhaji Mouhaji An radiallahu taala anhu tani men nawanɗen mo social o yo feccuduɗe ɗe hitande wonde rewde hen kadi ɓaadi étudiant ji ɗi kadi ko min woni marraine mumen ɓe mbaɗi 72 heures kadi machallah nawɗen toon kadi woni duuɓi ɗiɗi eywa woni duuɓi 6 hakkude Marda e calaga eywa Allah waɗi hitande jaami Canada mbiɗa jooɗi tan nde gornam mbeɗa heeɗo audio-ji jewte machallah diine ndeysan nanmiten gorko moƴƴo tedduɗo machallah ne yewta e Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu yo Allah lomtemane makko yoɓana men o haali tan o keɗimi tan ha machallah naatimi no feewi omo wiye Alpha Dia Jamguel mbimi o ceerno de somi hoti Dakar mi waɗa feere mi andamo mi nawanamo social saabu o ne hande duɗal mum ne hande social no feewi mi andamo meeɗamo yiide eyyi Allah no waɗata garmi tan ha namnimi ha dañmi numéro makko noddumo mbimo min de mbiɗa yinno auto garowo toon auto ji mon voyage ji mbiɗa jogui neldal wadde mi auto ari min kaldi min charge auto ha heewi nawi nde nawi nde wiide auto jippi ari ne jippina o sikkatno ko neldumomi ko koko sakki less o wi haaɓe gayni tan auto waɗi vide ɓe mbimo neldal sohna Sahaba nden o wi ala o wi mataw koɓe jumɓe o noddimi ɗon e ɗon téléphone o namdi mbimomi ko Kultu Adama Aissé ari holtinde duɗal ma ɗon min jaggodiri duuɓi 6 Jamguel machallah machallah ceerno Alpha Dia wallahi ndeysan min jooɗimi ma won duuɓi 7 min jiidirani ko hikka min jiidiri o ari ziyar Cheikh Oumar mam ceerno Seydou min jiidiri ko ɗo jippi e galle he aywa noon tan rewri yeehi Matam yeehi Dodel yeehi Bodé yeehi Cilogne sohna Sahaba a jarama ɗeɗo balle ɗe nanmi aɗa haala kadi e nokkuji nawaɗi ɗi foof no mbayi wadde fayida kono nananmi tan ko aɗa haala ko an e ɓesgu ma beele ene woodi woɓɓe partenaire uji goɗɗi yimɓe woɓɓe taw ko wellelɓe aroɓe walludema oɗo combat saabu oɗo combat wona combat personnel
ko combat haɓanade diine ko daranade kala kala saabu soko tawi diine selli sembi tawan ko wonɓe duɗe ɓe ko mbaɗata ko ɗum koko selli ha sembi hol walloɓe ma e oɗo combat mo ganduɗa ko combat jaaƴƴo wona nokku goto tan paaɗa koye aduna. alhamdulillah tabarikalla machallah ma won joni duuɓi 5 walla 6 so mi yejjitani ceerno madani Muntaga Amadou Muntaga Cheikh Oumar ko ari ɗo machallah wiide o wi o wari ko juurade min ɗon ɗum ɓeɗe huula ɗum haalde ni o wi kono kanko ɓaadi kanko wiiri noon tan mi rewat ɗon no wiiri noon ndeysan o ari o addi ɗo teddugal machallah alhamdulillah ndeysan ñande hen nde mi noddami mbeɗe yomi ar mi ƴeewa ceerno madani arine arde délégation ndeysan ɗo jooɗi gornam millat ni nde jiimi teddugal ngal o addi ngal e kanko e jimmo makko ɓuuri teddugal ko addi ko gornam ndeysan garmi tan mbimi i ceerno madani min kam ɗum koye heewre am koye o wi kam aɗa waɗi mérite ko ɓuuri ɗum wona mi tawi ɗo ko ɓuuri ɗum mbimomi ko tawɗa ɗo ko de ko kultumam Adama Aysew o wi mbeɗe nananno kono mi andani ko ni wayi sahaba kada waɗa ko wayni te ko ni tan mbaɗirta mbimomi ceerno madani aɗa andi yimɓe ne jindi ne keewi charge uji ɗum waɗi mbeɗe waɗira ni tan mine machallah sukaɓeɓe emo Allah hawrita addi tan tawi ɗum ɗo so namnima somi haali itta mbuuɗu waɗa hen walla itta ko dañi foof machallah waɗa hen o wi kam min de mi yiɗira noon jinmi ko yayañi ɗum ɗo kam o namni kam no namnoriɗa kam ni hol guure nawɗa kalmi ha mbimomi hikka noon fayi ko halwar o wi hoto jinggu momi ala mi jingani wona yeehi ha mi anda guure kalanmomi ɗen o wi nden de a jingani kono noon yañu ne waɗi carte mbimomi eyyi o wi ne waɗi kayitaji mbimomi eyyi ne waɗi kayitaji waɗama reconnaître ko ɓooyi o wi kam addu carte ɗe gaddumi carte o wi carte ko jarata mbimomi 400 o wi ko ɗo tan jojjinɗa carte aɗa wiya ko carte ko 400 mbimomi eyyi o wi min mi soodi carte fof ujunnaje 2 o soodi carte 4 o wi jinmi ko noon yayañi ñande hen puɗɗimi machallah mbimi ɓaari mi dañi yamirore minne yomi fuɗɗo yañude hen mbanmi bureau jaltinmi hen sukaɓeɓe wonno kayidaji ɗi ko inde sukaɓeɓe gonno eyyi ittumi inde sukaɓeɓe pewninmi kayitaji ɗi mbaɗmi mawni men goto moƴƴo tedduɗo kañumne julɗo baɗirowo Allah ne wiye Aissata Ba mbaɗɗen ɗum présidente mbaɗɗen secrétaire général Harouna Diop e Hadi Sow commissaire au compte o moom ɓaari ko kañum woni partenaire men goto woni Fama Dia mbimi mi acci ɗum ɗon eyyi après mbaɗɗen bureau dal machallah uddiɗɗen panel ɓaadi ko le 30 août wonno le 1er août foof nannene panel o en puɗɗima rendinde ha le 30 août fayi septembre o haade gammu mbaɗen nawen e wuuro aɗan noon en tottanno duɗal tan par duɗal mais nde yeehi Thilogne nde nawɗo o no wonno ne andi Thilogne ne wowi Thilogne kañum nde ari nde jippin galle duɗal ceerno Baba Talla saabu ko ɗum jamirno moon kono nde o jippini nde o ƴettu kanko amo fecce e duɗe ɗe duɗal foof o nawa joni noon nde o ari nde tinmi nde mbimo min mi waɗirtano noon ndeysan suka moƴƴo noon ganduɗo duɗal almudo kanko jogui Rimah émission Rimah mo Cheikh Oumar ne wiye Wele Mamadou Wele aywa o wi kam yay sahaba no jiɗirna an no miijoriɗa ni kono noon mbaɗirmi ni saabu mbeɗa andi kala duɗal nawɗa mbiya toon ko ma feccu duɗe keddiɗe kono ɓaade minne mbeɗa wowi toon mbeɗa andi mbimi yo waɗire noon kono ko ɓuuri kam hen wadde marqué nde nawmi duɗal min gadi nawde ngal nde min gartoyta min tawi ko berti daage ɗe almuɓe ɓornima e comci ɗi jooɗi ñanti mbimi ɗum de so goggo sahaba yi ɗum ma andu tigui
e démarche oɗo hay goto hay dara ɓurani ɗum wadde noble aywa ɗum noon mbimi hanti yo waɗire noon kala nde nawa e duɗal manggal yo fecce duɗe ɓurɗe wadde enclavé. Sokhna Sahaba Diop gueɗe pattam lame baɗe dani ɗe ganduɗa ko nafoore dendagal julɓe ko nafoore dendagal ɓiɓɓe leydi Sénégal gila fuɗɗi ha ɗo yarete sona tan ɓurɓe ɓalladema walla waɗanaɓe gueɗe ɗe ganda ɗeɗo gueɗe pattam lame aɗa waɗa ɗum saabu min jiyani ɗum média to banggue radio ji min keɗaki min jiyani to banggue télé min jiyani to banggue journaux ji holko saabi neɗɗo o ene woni e lobbudu tan ene gollo golle muɗum waɗani gueɗe ɗe médiatisé ha yettoyo ɗo ɓuuri woɗɗude. eyyi wonno kam yiɗirde noon ko min mbeɗa huuli yeego te en général mbeɗa jeeyani e dente ɗe ganduɗa dente kewɗe puɗɗotoɗe wiide ko Allah mbaɗirta kono so yeehi wonɗo tolnoto tan hanti eyyi a nattat hen yiide ko umminno ɗum ko eyyi ɗum tahi kulnomi guila nden minne ɗum ɗo ɓaadi ko duɗal tan ko alquran mbeɗa yiiɗi wadde ko ganduɗa e duɗal alquran haydara falƴinta ɗum wona Allah ɓolo yeego wasa hen yiyeede e ɗum wonno mbaɗirmi noon gueɗel ɗimbel ngel kadi woni hande yimɓeɓe no mbinomi ceerno Madani ni yimɓe ɓe poɗɗa tintinde ɓe ha mbawa yannude kañumen ne mbaɗi chargé mo ganduɗa aɗa andi ɗum ande mbiya yomi hettu oga banggue tan ɓaadi ko ɓesgu ma an e ɓesgu ma oɗon puɗɗi ɗum mbiya ya jangguinɓe tan kamɓene no Allah tan rewrete eyyi ko ɗum ɓurno tengtindemi hulde média ji. Allah jarama a jarama Sokhna Sahaba Diop saabu bandiraɓe paami tiguirigui esprit mo jata e dow mum o paami tiguirigui holko soomi e nder neɗɗo o waɗirta ko saabu Allah kono wona pour jiye kam fedde koltu Adama Aissé ko fedde udditinde wonande dendagal julɗo kala ɗo wawi wonde walla ko fedde diwan tan ko diwan law walla ko fedde tan ɗe ganduɗa ɓeɗo ko wiiteɓe ɓesgu kosam e duhol Adama Aissé walla kala julɗo kala ɗo mbawɗa wonde e kala ko mbawɗa wonirde aɗa wawi jeeyede e nder fedde nde. aɗa andi fedde nde ganduɗa ko fedde Allah ko Allah tan jaggi ɗum ko Allah waɗira donc koko udditi pour kala baɗiroɗo Allah baɗirowo Allah minen min etoto tan wadde min mbawa ça ne veut pas dire que min jiiɗi tan ko haaɗay amen no ceerno Madani wi ni kala mbaɗowo ko moƴƴi so yañi kala baɗɗo hen mbuɗu mum hay barke ɗe hay baraji ɗi ɗon an puɗɗuɗo ɗum o aɗa jeeyi hen aɗa jogui hen nden noon fatnaka koko yañna koko uddita dal kala baɗirowo Allah waɗira Allah saabu fedde nde ala piye fedde nde ala haydara ko ganduɗa ne waɗi ne jagga hen neɗɗo pour waɗa hen ko ganduɗa fotani ɗum wadde saabu hen saahaji sa waɗi piye neɗɗo e joomyagal mum yimɓe ko moƴƴuɓe yimɓe ko yiɗɓe wadde ko moƴƴi ko yiɗɓe yiyeede e ko moƴƴi sone mbawi mbaɗat so mbawa mbaɗat donc kulol wawde wadde so wawa waɗa ngol ɗon kulol aussi ne joguino ne jeeyano e ko tahi mi waɗani en mbaɗani hen piye kono eeliɗo foof addude mbuɗu mum waɗi hen walla tanque mum walla ko kala ko Allah wani ɗum taw koye coobare hoore mum waɗa hen ne faɗa hen saabu enen foof en etoto en gona joguiɓe sinno en joguino hande en pinat tan duɗal foof jehen ma hen ɗum saabu eɗen jogui oɗon anniya duɗal foof mbaɗen hen kala lewru mbaɗen hen ravitaillement ha heewa donc eɗen jogui anniya oɗon kono ken miskineɓe miskino aussi foof no mbiyanmi ni ne jogui miskino mum ken miskineɓe kono eɗen jogui miskineɓe men nden sen ballama enen miskineɓe ballen miskineɓe men en calata ko ɗum. Sokhna Sahaba fedde wande dani
wallitore janngoɓe woni koltu Adama Aissé beele état o e hoore muɗum won darde darani fedde nde ha fedde nde ɓuura wawde sembude ha ɓuura wawde wadde ko yiiɗi wadde ko objectif muɗum yetto e nder leydi ndi foof saabu so tawi neɗɗo wi ene walla janggoɓe wallata ko état saabu ko faati e jangde ko nde wawi wonde foof état ene foti wawde wadde hen junggo muɗum walla état waɗani hen junggo muɗum par ce que wondi ko tinani exactement holko état walluma guila puɗɗiɗa fodde wonde hande duuɓi 15 eko fawi ala en meeɗa ɗum wadde noon saabu mo yajnani pour hoddiɓe mum ni tina walla haalano yo hoddiɓe mum on misikku yahata e état pour état walla ɗum saabu jiyatmi en général so état ne wallata ko politicien e politicien ji ballata te minne mi wona cuusɗo tellement politicien ji wonno ɓe mbaɗatema ɗaminoɗa e mabɓe anne ɗaminana goɗɗo tawa yettotako nden noon mbasa hen nannude ɓen mbaɗa ko Allah wawnuma ko e kala ko no mbimi nani kala ko juulɗo tan wawi ari waɗa hen mi sikku ɗum ɓuuri wadde simple sokhna Sahaba Diop mi nani nane e haalande ma mbiɗa soko tawi mois de août darima oɗo guddita ko faati e balle so tawino a artananno hen yimɓe famminde ɗumen holko jiɗɗa haalde e mois de août holko uddino saka ene uddite ha ɓuura labde tigui rigui e haqqillaji yimɓeɓe holko soomi e mois d' août wonande fedde koltu Adama Aissé eyyi ɓaadi ɗum o naweten ko haade gammu jiɗɗen ko kala ko dañɗen eɗen ndendina ha le 30 août fay gammu o ɓa haade yettade une semaine avant tawa en ndendini foof en nawi wuuro ngo poɗɗen nawde fecce almuɓe aussi e duuɗe ɗe mbawa hen kañumenne wadde préparé e gammu mumen daña hen koltu mumen daña hen ko ballitiri gammu soko ndefu ngu soko bertanteji soko leɗɗe so yimɓe gari e gammu he so tawi won dañɓe rafiji mbawa hen safrade eyyi ko ɗum waɗi mbaɗɗen visé toujours tan mois d'août o kam haade gammu tan tawa en nawi kono haɗani hande so tawi en nawi hande koltu ngu sokhna Adama Aissé janggo e mum tan wayata kono komin fuɗɗittoɓe ni so nawama hande tan janggo en puɗɗitima addude ɗum waɗi enen en mbawa wiide koltu Adama Aissé ko million walla ko million ngaji ɗiɗi walla ko en mbawa wadde estimé no foti tolni no tolnoto ala saabu hayso ko faɗo woto jarowo temedere tan hitande ha hitande arta ma won ko woni wutte hayso ko temedere hitande ha hitande arta ma wonno tolni donc a wawata ɗum limde te wona faɗo woto wona wutte goto wona daago woto wona goɗɗum e goɗɗum dal nden Allah ne walli en tan kala nde yeehi hande tan janggo e men ken fuɗɗitiɓe